الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المفسر رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم سورة يونس إن أنه وإن يجعلون أهير إن يجعل الآخرة سورة يونس إن جانجينو وويكو إني سورة يونس دون إني قبل be yoga gebe maagol wodi ha kalima yunus man wari nder maagol makiya makkinke o fa in kana to fa in kunta fi shakkin ala ayatayn illa ko luti fa in kunta fi shakkin ala ayatayn ayaje ɗiɗi abi salati ko ayaje tati to aw malla bo wa minhum man yu'minu billahi al aya ha jarara gare aya to kanje kana makkinkeje kadi miyatun wa tis'un data ke suurol mangol ɗo mari ayaje temerre be jowenayna ko malla be sappo ɗo ɗuural ha toɓɓoɓe ayaje man. alif lam ra allahu alam bi muradihi bi dhalik allah woni anduɗo be muño muɗum ɓe wigo alif lam ra ay haajila tilka ayatullah haaji ayatullah ɗe ayaje allah ayatul kitabi mbiyeten ayaje deftere alqur'ani qur'an waɗi ɗafatu ɗafat bi mana min ayatul kitabi ɗo ayatul min alkitabi kadi alhakimi almuhkami mo inande e manaji muɗum fu latake ɗo wangi akana linnasi bela latanake yimɓe a yaali makkata yimɓe makka ajaban kaye fana istifhamu famtinki inkari mo yankirki wala kaye faton wal jaru wal mazruru halum min gawliya kongol maako ajaban jaru be mazruru o wiyatano kanjum woni linnasi yo ajaban binnasbi be masde ɗo habaru kana wa birrafi to ɓe turde bo to ajabun bo ismuha inde kana wal habaru be habar bo wa huwa ismuha ɗum kanjum woni inde kana lal ula ɗo arande kadi to kanjum man ha ɗon deyde ɓe wiyata sababu jippugo kadi jippugo konngol allah seniɗo akana linnasi ajaban asbabun nujud sababuji jippaki aya akana linnasi ajaban al-aya hajara gare aya أخرج ابن جرير من طريق الضحاك عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا دني محمد صلاة الله جمود ثبت من نلانه أنكرت العرب ذلك ومن ذكر بلواد أو من لبو من أنكر ذلك منهم من لم ينكر بلواد من كان ينكر noy allah lemirta muhammadu on nelaɗo fa galuɓe mbi allahu adamu min an yakuna rasulahu basara allah ka ɓuuri mawnugol no nelaɗo abo an yakuna rasuluhu basaran no nelaɗo mago laata ɗum ɓaliranke kam to kadi ɓe yiyayno allah artireni ko artina fa anzala llahu ɗon sey allah jippini kadi a kana linnasi ajaban belo laatanon yimɓe kaye fa dow ngam o leni nelaɗo mako na arsalna min qablika wa ma arsalna min qablika illa rasula allah wi min nelayno ko artima bo koyna ɗum nelaɗo arsalna min qablika illa rijalan min nelayno ko artima bo koyna worɓe to nder kam nana kaye fa kadi lenugo annabijo kanko bo nde o lenama nde woodi worɓe artuɓe kam falamma karrara llahu alayhim lhujaja nde allah forniti hujjaji dow maɓɓe galuɓe mbi
wa ida kana basaran fa gayru muhammadin kana ahadu birrisala to ni hini laati allah lenan ɓaliranke lenan goɗɗo kam nden kanatana muhammadu may ɓurino handugo ɓe nelal nden allah seniɗo wi law kamɓe man heferɓe ɓe mbiyata lawla unzila hada alqur'anu ala rajulin min alqaryatayni azim ko haɗi qur'anure nde nde jippine dow worɓe ɗiɗo ibgo e gure ɗiɗi min alqaryatayni ibgo e gure ɗiɗi ɓe jippinele dow gorko azimun mawɗo ibgo e gure ɗiɗi yaquluna ɓe ɗon mbiya ashrafa muhammadin qur'anu man nde jippole dow mo ɓurata muhammadu on teddugo moye ɓe moyata kamɓe ha nufuwa e maɓɓe ha yela maɓɓe wayi ɓe mbiyata yanuna alwalida mna almughirata min makka ɓe ɗo numa walidu bi mughira ha makka na kanko on ɓuri teddugo nden kam qur'anu man jippono dow makole wa masuda mni amri mi sagafi be masudu mi amri sagafin keejo kanko bo ha toy kanko bo mo taifa fa awjada se allah jippini kadi raddan alayhim ngam lornuki dow maɓɓe ahum yaksimuna rahmata rabbik bela kamɓe on sendata hinna e jawmana jawmirawo ma kanko on andi deydey ko leɓanta kala goɗɗo fuu kanko andi mo o lenata kanjum o wiya kana linnasi bela latanake yimɓe ay ahli makkata yimɓe makka istimhamu inkarin famtinkimo yankirki wal jaru wal majruru halun min gawligu e konngol maako ajaban بالنسب بمسجد خبر كان والرفع بيتون لبو اسمها إنه والخبر وهو اسمها على الأولى أنا وهي نانغم سبب وهي كيامين فنجو تفسير ومن وإيها هنا وهي كيامين أن وما دخل عليه في تعبير مصدر إنه وياتا ngam wahyuki amin ila rajulin fa gorko minhum e maɓɓe hanko woni muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi anɗo mufassira tafsir o anno wiigo anziri nnasa waggin yimɓe hawwifi nnasa hulnir yimɓe alkafirina heferɓe bil adabi ɓe yangada wa bassir seynu alladina amanu ɓe nuɗɗinɓe anna ay bi anna lahum wodani ɓe gadama siɗɗin wodani ɓe tambankuwal gonɗugal ay salafa siɗɗin ɓeɗi ɗum gonɗu ɗum inda rabbihim jawmirawo maɓɓe ay ajaran hasanan wodani ɓe mbar jaari mbondi bima gaddamuhu be ko ɓe kandidi ɗum minal amali ibgo e kuuɗe ha kalima won gadama siɗɗin ɗon tafsiroɓe woodi kalimaji woodi bolɗe ɗuɗɗe ɗon tafsiroɓe ko i ɓuray kalimaji ɗiɗi ha nder ton ha anna lahum gadama siɗɗin woɓɓe feere wi gadama siɗɗin man ɗum ɗumejum kanjo wi gadama siɗɗin man ko woni her muɗum bi anna alkhayra qad sabaqa lahum inda allah ngam khayru artani ɓe ha allah arti windani ɓe khayru kamɓe ɗo ɓe yimɓe khayru ɓe gonan dow majum bana ni wa sanu anna saya yakunu bil gadami nden fi ɓolarule goɗɗo jahowo na ɓe kosɗa yahirta nan fa summiya almuzabbabu bismi sababi se inninama sabibinaɗu may ɓe inde sababu man kama summiyati ni'matu yadan bana moƴƴere innama yadan jungo li annaha tuta biha ngam moƴƴere ɗo hokkire ɓe jungo noon wa ɗon man ɗo laatake noon konngol feere bo wi ha deydey o wi gadama siɗɗin man ɗo deydey ko wolwete ɗon gadama siɗɗin man ko wodere ɓe ha allah ceniɗo ɗo ɗum ɗume yimɓe modiɓɓe woɓɓe feere wi ajaran mbar jaari hasanan mbondi hada ahadu aqwalin fi tafsiri ɗo ɗum goto ɗon konguɗi ko woni ha tafsiru majum ha tafsiru ɗume tafsiru konngol allah gadama siɗɗin wa huwa limni abbas ɓe wi ɗo ɗum tafsiru ibnu abbas kanko wi noon kanko wi ɗumejum ibnu abbas wi ɗume kayumman ɗo wodani ɓe mbar jaari bondi li annul hayra sabaka indallah ha o wi ajaran hasanan mbar jaari mbondi kanjum man ɗo ɗum konngol ibnu abbas kayum tafsiri noon wa qila huwa al amalu saliha gadama siɗɗin man ɗo wiyama bo fayinta ɗum al amalu saliha kuuɗe laaɓɗe kuuɗe ɗe ɓe kuwata gam allah seniɗo laatiɗe laaɓɗe wa qila safatu nabi sallllahu alayhi wa sallam wiyama bo wodani ɓe tambankuwal gowɗugal ɗo ɗum seeta annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wa qila saadatu maktubatu lahum ajalan fi lawhil mahfuz konngol feere wi ɗum gamgol windanagol ɓe daga ajal ha lawhil mahfuz
daga arande Allah seniɗo hoddiraniɓe hamɓe ɓe ɗum yimɓe hayru kuwoɓe kuuɗe boɗɗe wa qila manzilatun rafi'atun fil janna konngol feere wi anna lahum qadama sidqin inda rabbihim ɗo wodani ɓe daraja ɓagi ka nder aljanna wa kullu haji tafasiru tarjiu ila magalol fasl jawmu ha siya wi kala tafsiruji ɗi fuu ɗum ɗo lorta ha deyde ko tafsir o wi yo ɗon ɗo ɗum fuu majum wodanan ɓe kanjum yo basir seynu alladina amanu ɓen nuɗɗinɓe an ay bi anna lahum wodaniɓe gadama sidqin tamba gadama salafin o wi gadama salafi sidqin wodani ɓe ko laati salafinkejum ko artino sidqin gonga inda rabbi ɓe jawmirawo maɓɓe ay ajaran hasanan wodani ɓe mbar jaari mbondi bima gaddamuhu be ko ɓe kandini ɗum min al amali ibgo e kuuɗe qala al kafiruna heferɓe mbi in hada illa sihrun mubin ɓe mbi in hada o inna hada dey inna hada la sihrun mubin ɓe mbi inna hada al qur'ana ande nde qur'anure almustamilu momde ala dhalika dow bolwa ɗum ɗo ɓe mbi la sihrun wallahi ɗum sihri mubinun banguki bayyinun wanguki wa fi qira'atin inna hada la sahirun oɗo wallahi o sihirowo mubinun wanga sihirijo walmusaru ilayhi nabiyu sallllahu alayhi wa sallam sappaɗo ha muɗum hanko woni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam heferɓe kawigo maɓɓe banni kan ana ka yefa ɓe mbiyan ɗum nden allah wi inna rabbakum llahu alladi halaqa alsamawati wal arda ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قال الله جل وعلا إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام إن ربكم عند جومرا ومودون الله الذي خلق السماوات تكلو أسمان والأرض في 6 أيام من أيام الدنيا إبقى يلوما الدنيا أي في قدرها فد يلوما جويغو إبقى الدنيا لأنه لم يكن سمى شمس ولا قمر لم يأتي الذي تجل الدباء سما من له ولا نانجي بيل ورفو دنانجي بيل ورودا كان يلوما جودا إنه كان يدعو في 6 أيام كان يوادي تفسيره من في قدرها فد قدرك يلوما جويغو كان يوي لأنه لم يكن سمى شمس لم نانجي ولا نطمى ولا قمر ولا لور ولو شاء لخلقهن في لمحة فعلموين بو وتغننا أسمى بيلس دفوها لبان ديتر مجا ديتر والعدول عنه لها في أجندهم حاجة لجويق لتعليم خلقه التثبت ngam andinki tagefoji ma ko tabititki to haala anda kuugal fuu ɓuura ɗum ɓe seesi kadi na wakkati gotel a huwa kuuje fuu na yaake gotel a janga kuuje paɗa anda na yaake gotel to a huwi dewal man ni timmi a huran ɗum ɓe seesi huunde fuu ɓe yaake muɗum wakkati nde heferɓe mbi ko mbi allah seniɗo lornani ɓe jonta kam ha ko ɓurata hewtugo ɓe lornuki ɗon kadi allah seniɗo wari wonwi waddi ayaje ɗe inna rabbakum ay hada raddun alayhim fi taajubihim ɗo ɗum lornanki heferɓe ha hayɗinki maɓɓe kiɓe kayɗini wal mana ko woni mana la yambagi lakum taajubu min insari rasul handanayi won hayɗinki ha nelkinelaɗo li anna rabbakum alladi halaqa samawati wal arda ngam jawmirawo mon hanko woni mo tagi asamanti e lesdi kadi o tagi asama ɓe lesdi ni ngam o neli muhammadu jotta o mbiya ko ni
haya goragare faman kana qadiran ala zalik mo laati baawɗo ɗo tagugo asamanti e lesdi o tagiɗi bo ndaaɗi on ɗoggi aɗi fala yastagrabu alayhi irsalu rasuli hayɗintake ɗo maako kadi nelaaɗo kadi o nelan kala o huwat kala ko o yiɗi fu allah teniɗo wi ha jusu aya feere la yusalu amma yafalu wa hum yusalun allah kam ƴamatake ha ko o huwata amma kamɓe ɓe ƴamete ɓeer ko ɓe huwata o wi ha fodde majum ɗo ngam andirgo tagi hefoji seesiɗaki wa tahsisu sittati bidalika hertuki ñalomaji joweego on ɓe bolwa ɗum wa lam takun aqalla wala aksar o wiyay o tagiɗi asama ɓe lesdi ko tulli ha ñalɗe joweego o wiyay o tagiɗi asama ɓe lesdi bo ko ɓuri ñalɗe joweego kayum ɗo ɗon mimma stasara llahu bi ilmihi allah suɓiri jaati muɗum ɓe andal man en anda ko waɗi allah seniɗo waɗi noon to amma ɓe hikima maako ni o yecci en o tagiri asamanji ɓe lesdi fu nder ñalɗe jeego nden ɓaawo ɗon allah seniɗo winoy nde o tagi asama ɓe lesdi fu fi sittati ayamin o wi summa stawa ala al ars hooti allah seniɗo ɓoosake dow al arsi istiwan yaligu bihi ɓoosaki ki leɓantamo aya ɗo bana maka wari ha nder qur'anu ayaji man joweeɗiɗi ha suuraji feere feere summa stawa ala al arsh ha wari fu a tawan banni hooti allah seniɗo ɓoosake dow al arsi tafsiru ko ɓuri saha goono wi bana jalaluddini wi ha ɗo istiwa an yaligu bihi ɓoosaki man ki leɓantamo al imam malik rahimahullah nde o ƴamama no haala istiwa'u man o jaabake o wi oho istiwa'u ko annda ɗum ɓoosaki ka annda ɗum amma noyi allah ɓoosiri ɗo al arsi kanjum ko anndaka ƴamɗe ɗe a ƴami an ƴamowo ƴamɗe maɗo bo ɗum bidu'a ko gurtinemo pelle jangirde to hunde wonde feere goɗɗo daroto ha deydey no ɗum woni bana ɓoosago allah ɗo al arsi ɗo goɗɗo wiyata nda no allah ɓoosiri ɗo al arsi a yimo oɗo jooɗi manna gondal allah seniɗo wondata be yimɓe o senake jaati mako o oɗota be yimɓe allah seniɗo ɗo wondi be yimɓe walowa en muɗum kanda muɗum nasaraku muɗum noon ɓe denal muɗum oɗo wondi be mobgal takle mako fuu fuu ɗo bo ɓe andal mako ɓe denal mako moy fuu oɗo reni ɗum deydey no yiɗi to haala ma'iya ɓe haala istiwa'u to istiwa'u ɗo yaligu bihi istiwa'u man ɓoosaki man deydey ko leɓantamo kanko andi deydey no o woni yo ɓiɓɓe adama ka ko woni ha muɗum muɗɗingo gonɗina ban deydey no ɗum wariri banni استواء هذه طريقة السلف في تفويض علم المتشابه إلى الله تعالى ndaɗo on woni ɗatal salafin ko en sahabo en tabi'in ko en hunde to wari nde nandidirnde ɓe accana ɗum allah seniɗo deydey ko leɓantamo wala no goɗɗo wi'irta kanko waran o wangina hunde nde o yi'ayi no wanginirta ɗum kadi to ko wanginta ka deydey ko allah seniɗo tindini o wala non no ɓurata ɗum وطريق الخلف يؤولونه بالاستيلاء والقهر والتصرف أما غرب باو أتو سلف كو إن خلف كو وري باو بو kamɓe bo way ɓe ɗo tawtila ɗum be jaalorgal be firlitaki her muɗum wa ila hatayni tariqatayni haɗate man on kadi asara sahibul jawhara jam deftere wiyete jawhara o sappiri ɓe gawli ɓe konngol maako wa kullu nafsin awhamat tasbiha awwilhu aw fawwid warum tandiha kala nassi to a yi wadɗi wari wahamini jotta ka nandarla to jotta ka a waɗa tawili muɗum malla a yofta ɗum a muña kadi sennuki allah jeniɗo fal istiwa'u kama yaligu ala rukubi ɓoosaki banno leɓata ha dow waɗuki en andi no wayi yullagu alal istila'i o wi non noon al istiwa'u man yaake feere mo ɗo yoftire ha wolde arabi alal istila'i istiwa'u ɗon yoftire alal istila'i istila'u bo mana mon ɗume ɗum ɓagago jaalago wa huwa al muradu huna o wi kanjum woni muradum minhu wa minhu qawlu sa'iri ɗon nder majum konngol gimowo qad istawa bisrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin mihiraqi o wi goɗɗo biyeteɗo bisru o jaalake dow iraq ko luuti kaafahi ko luuti ƴiƴam banjaɗam to haala konngol istawa ɗo
kanjum kadi ɓe waddide noon ɓe wi istawa ɗon man ɗo nanon je istawa mana muɗum feere istawla mana muɗum feere o wi arabiya ka hollit ɓe yahada noon amma ha ɗo summa stawa alal arsi istiwa an yaligu bihi allah seniɗo hooti o ɓoosake dow al arsi ɓaawo nde o tagi asamanji be lesdi fuu nden o tagi al arsi maako goo fuu o ɓoosake dow maaki ɓoosol man ɗo leeɓanamo goɗɗo feere yehino ha mo wiyatan mi yo min ka onon ka on ɗo sahla min sam mi wimo noye modibbo min sahlata on bo to minin sahli on ka fuu min sahlitan on ko min sahlirta on o wi na on mbi allah ka ɗo dow alarsina mi wi modibbo onon fuu on wi allah ɗo dow alarsi hey ɓinguel ɗo mbiɗo jooɗi aɗo fewana min mi fewanayi on sam ayaji 9 ha qur'anude feere feereje qur'anure kande tabbitinde en paɗen ɗo janga summa stawa alal arsi arrahmanu alal arsi stawa suraji feere feere ayaji 9 suraji bo 9 o wi to na kanjuman min mbiyata on ɗo sahla min ɗo kadi yaake allah tagayno al arsi bo to o woni no mi o wona ha woni fuu ko haaje ma be wonugo to allah woni yaake o tagayno al arsi amma jonta kam na allah on wima summa stawa alal arsi hooti o ɓoosake dow al arsi a waabo to allah na o jeeɗi simi to o lori o wi kay na on ɗo mbiya goɗɗum feere bo fayin yimo ɗumejum o wi na on ɗo mbiya yo minin kam modiɓɓe amin yecci min allah ka wala ha wala ni minin kam min jangi amma onon bo on gadda on seefa hunde ma on mbiya oɗo ɓoosi dow al arsi yimo oɗo ɓoosi dow al arsi ɗo ɓoosaki leɓanankimo nde kanko on wi en noon ɗo non man woni to on mbi bo way allah ka wala ha wala on wino nder o waddi satol o wiɗi annahu kana wala makanu min azalin lam yawihi zamanu ngam allah ɗon no daga nokkure fuu wala daga gilla ajal wala jamanu rumoɓe mum mi wiɗo ka fuu na konngol goɗɗo ɗo bo arrahmanu alal arsi stawa summa stawa alal arshi allah won wi noon konngol tagaɗo a jaɓata na ko konngol mo tagimo o wi kadi bo fahintana on mbi o allah minin ka yimɓe amin wi min allah ka wala ha wala wala nokkure moɓatamo mi yo woodi bo kadi jonta kam ha ɓaawo suudu ɗo modibbo a yahan a waala toon na ko wallinta ɓaawo suudu bo annda to mi doƴƴi kam ɓaawo suudu ka sona to mi yehi haaji am tan mi wurto wimo allah ka jooɗa toon tan na wi to jonta bana pellel hirsirde ɗo ha nder ƴiƴam ɗo a yahan toon na o wi komi jooɗi mi meeɗa yaago ha pellel hirsetema sakko mi ha nder ƴiƴam wimo allah ka wona toon kadi na yimo ha nder jiddere ɗo ha ɓe rufata kuje ñolɗe be mbuuri ɗo a yahaɗa nasta toon na ko nastintanmi toon ɗo ka sona ginnaɗo mo yahata nasta toon yimo allah ka wona toon kadi na o wi to kadi na kanjum waɗi min mbi on ɗo sahla min ɗo mi wi sahla e sam wondugo allah seni ɗo wondi be yimɓe ɗo be walo en maako be ballal maako kanda maako denal maako takle maako luttuɗe ɓo ɗo wondi be muɗum be andal maako sey anndoɗa hunde ko leɓanta jam hakkiilo sey tokkoɗa deyde ko yimɓe sunna wi nde a tokkoɗa konngol allah seniɗo acca konngol tagaɗo nde allah seniɗo wima summa stawa alal arsi hooti o ɓoosake dow al arsi an kam kanjum on a jaɓata wala nama haaje be konngol goɗɗo feere yo kanjum kadi deyde ɓe wiyata daga gadistawa bisurul alal iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi ɓe wi goɗɗo biyeteɗo bisruna o jaalake iraq ko luuti ka fahi wala bo ƴiƴam wañeteɗam istawaɗo kanjum on o sañjiri be kalima woni istawlaɗo ɓe wi woodi kalimaji goɗɗi feere ɗon ɗi ɓesdoɓe ɓesdata ha qur'an a yi istawa wari kanko bo wari o wi istawla o wi mana istawaɗo ɗum istawla on ɗum yaadata allah ceniɗo ba o wiɗo noon woni jam hakkilo pat andi kanjum woni goonga summa stawa hooti allah ɓoosi alal arsi ɗo al arsi istiwa an ɓoosuki yaligu bihi leɓanankimo yudabbiru l amra oɗo dawrana takle ay baynal kalaiki yudabbiru l amra oɗo dawra fi baynal kalaiki hakkunde tageefoji a yi ko yimɓe kuwata ɗo fuu ɓe hoddirore allah ɓe andal allah nden goɗɗum feere oɗo yerdi ɗum banniman ɓe hoddirore maako man goɗɗum bo hoddiri amma o yerdayi ɗum bo se ɓi adamajo hefta kayum bo ko woni yo goɗɗum feere bo o hoddiri ɗum o yoftanima an on laati suɓowo
ɗon wa hadaynahu najdain bi adama ɗo min handake mo laabi ɗiɗi nda laawol hayru nda laawol sharru suftugo gootol tokkoɗo allah seɗiɗo accidima be majum kanjum waɗi to goɗɗo goo sufti laawol bongol mbar jaari maako bondi to o sufti laawol kallugol bo mbar jaari maako kallundi bandede no o suftiri yo nde laati ɓanni allah seɗiɗo be hikima maako a yi ha dede o waɗi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha les bappa muɗum dede abou talibi o wondi be muɗum daga o ɓuray duuɓi 9 ha waɗi duuɓi 40 annabako waranimo ha o heesi duuɓi 15 bappa go nastayi dina go wari mayri ke feeraku nden bo o ƴewnimo ha dina bo ha yettiyake o ñawɗo oɗo waali fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallam wimo wi'u la ilaha illa llah a wiya deweteɗo wala sey allah kalimawol mi hujjinira be magol yande dargal a yi nde allah seniɗo hoɗɗirayi ɗon go o heɓayi wiigo ngol o wi kanko ko oɗo ɗo dina o baba mako abdoulmutalibi har ɗon man a yiya umrore nde allah seniɗo umri ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ƴewnirimo ha dina ɗo amma na allah hoddinirayimo o nastayi ka a yiya fir'auna nde allah seniɗo umri noon annabi moussa ɓe annabi haruna ɓe ƴewnira fir'auna ha deweteɗo wala sey allah allah seniɗo wiyata ɓe faqula lahu qawlan layyinan la allahu yatadakkaru aw yahsha on mbiya fir'auna konngol ɗelemgol mawɓe a seeta a ñaaɗana mawɓe ɗo on wiyamo konngol ɗelemgol la allahu yatadakkar bela o waajitoran be magol malla bo o hula allah allah ka ɗo anndi waɗata amma fu leni ɓe to a yi ɗon man ɗo ɗum foɗɗirore allah ɗo woni dow non man ɗum sottata non man yudabbiru l amra bayna al khala'iqi allah ɗo dawrina fi hakkunde tageefoji o wi ma min safiin wala seeto ma min ɗo o wi zaida ɗum ɓesdowol ɗum ɓesdagol o wi min ɗo o wiyata ma min safiin wala seeto yasfau li ahadin seetoto gooto fuu illa min baadi isnihi koyena ɓaawo dunga e allah ɗon bo raddulli qawlihim ngam lornuki konngol maɓɓe kamɓe heeferɓe ɓe mbi way innal asnama tasfau lahum na labbi seetoto ɓe wi labbi seetoto ɓe ɗon allah seniɗo lorni wi wala seetowo fu seetoto koyena ɓaawo dunga e allah seeteteɗo seeto allah yerdi ɗum seetowo seeto allah dungani ɗum nden o seeta seeteteɗo man wala yasfau illa min baadi ma min safiin wala seetowo ko moye illa min baadi isni ko ena ɓaawo dunga e allah raddan li gablihim ngam lornuki konngol maɓɓe wayɓe mbi innal asnama tasfau lahum na labbi seetoto ɓe dhalikumul khaliqu waya toon moɗon taguɗo almudabbiru ɗawrowo allahu allah rabbukum kanko won jawmirawo moɗon fa abuduhu ndewemo wahiduhu goɗitinemo be dewal tata rewemo yottayi tagugo mo marayi on mo tagi on mari on ɗo ndewemo kanko tan afala tadakkarun bela on ngaji torta mbiit ngami tawi ɓe munnuki ɗe fil asli heedi asli fis daali heedi daali tadakkarun ɗo bela on ngaji torta ɓe majum na ilayhi taala heedi maako kanko allah ɓaŋiɗo marji'ukum so'itorde moɗon jami on on fuu ilayhi marji'ukum o wiyanno marji'ukum ilayhi se artiri ilayhi marji'ukum taqdimu ma haqqu takhir artirki deydey hunde ko haqqe mum sakitanno ɗo ɗum ɗo herta kadi tabiti fakkat wala mo on lortoto her mum koyena kanko allah goo ilayhi marji'ukum jami'an her maako soƴƴitirde moɗon on fuu ɓaawo to on maayi ɗo on lortoto heedi allah ceniiɗo wa'adallahi haqqan ɗum iina allah no gonɗi allah iini ɗum gonɗi masdarani o wi masdaruji ɗiɗi mansubanin masiraɗi dow mi fiilihimal mo gaddari be fiiliwol maji koddiragol wa'adallahu dhalika wa'adan wa haqqahu haqqan allah tabitini ɗum ay raddun ala munkiril basi ɗo bo ɗum lornanaki ɗo yimɓe yankiriɓe jummungal قالوا بمبي ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدار نيه فر بمبي كم بمبي ما هي إلا حياتنا الدنيا نجندم كوالا كوينا نجندم أمين دم دنيا روتان نموت ونحيا to min ɗon no yeedino yotta ka daga min galano min yeedi go ɓaawo ton bo min maaya wama yuhlikuna illa dahru wayna ko halkata min koyna jaman
kadi so nani soyde numo soyde hakkilo kam eno waɗi daga ɓe ngalano kam Allah lattitini ɓe ɗon nde Allah lattitiniɓe ɓe ɗon daga ɓe ngalano nden kana ummingo ɓe bo saɗay nden ka ɓe lattano ɓawo ɗon bo ɓe ummitan ɗum Allah seniɗo lornani ɓe kadi wa'adallahi haqqan ilayhi marji'ukum jami'an her moɗon soƴƴitorde maako on fof woni wa'adallahi ɗum ina Allah haqqan no gonga Allah ini ɗum innahu kanko ay bi kasil istinafan to a wi inna be masuki hamja les ɗo o wi istinafan dow fuɗɗitirki wolde wal fathu to a wi anna bo ala takdiri laami dow hoddirki laamu nden bo li annahu yabda'u l kalga ngam kanko Allah oɗo fuɗɗa tagdi ay bada'ahu bil insa'i o fuɗɗi tagdi man ɓe yontinki tagadi ndi arande ndi wala noon Allah seniɗo tagi ndi lattini ndi ɓaawo nde o lattini tagadi way ndandi ndi ɗon ndi yeeɗi bo ɓaawo ɗon kadi to ndi mayina lornuki ndi saɗay kanjum wi summa yu'iduhu hooti o wartirandi bil baasi ɓe ƴummugal ndi yasjiya ngam o warja yusiba ngam o warja alladina amanu ɓen nuɗɗiniɓe wa amilu salihati kuwi kuuɗe laaɓɗe o warjira ɓe bil qisdi ɓe adilaku ɓen nuɗɗiniɓe huwi kuuɗe laɓɗe o warjiran ɓe ɓe adilaku ɗo o hokkat ɓe mbarjaari maɓɓe mbondi kamɓe wande de kuuɗe maɓɓe yo non noon ɓe nuɗɗinayi bo kay bona wonan dow kuuɗe muɗum almuradu bil qisdi adlul abidi adilki ha jeyaɓe Allah bimtisalihimul ma'murati ɓe huuki maɓɓe kuuɗe umraɗe wastinabihimul manhiyati e luncitaki maɓɓe kuuɗe gaɗaɗe nden kam laatoto fatakunu bawu sababiya ɓeewol man ɗo ngol laatangol sababu kadi ɓe bososel Allah hokkat ɓe kuuɗe maɓɓe amilu salihati ɗo bil qisdi ɓe adilaku ɗo ɓe bososel huugo kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuuwi walladina kafaru ɓen kufriɓe lahum sharabun wodani ɓe jaram min hamimin ibgo e gañawɗam ma in baligin nihayatal harara ɗum ndiyam on kewtuɗam kempenguli wuluki doydey no yottata ka fuu ɗam yotti wulata ɓura noon kañum kadi ɓen man ɓe laati heferɓe bo tan mi yaroygo ɓeya kam na nuɗɗiniɓe kam huuwi kuuɗe laaɓɗe kam na Allah wartiranɓe ɓe adilaku nde Allah wartiranɓe ɓe adilaku ɗo ɓe kuuɗe laaɓɗe kadi Allah seniɗo warjirta ɓe ɗum woni ɓe nastago aljanna duumoyo nder seyo duumoyo nder laamu ngu timmata ha foroy yo ɓen hufriɓe bo kañum bo luuti noon kadi walladina kafaru ɗo o wi ɗon bo ɗum sappago kadi ila annahum mustahiquna al azaba bi sababi amalihim kamɓe bo ɓe keniri yangada ɓe bo sosel kuuɗe maɓɓe wa amma al muminuna fa sawabuhum bi fadlillah amma nuɗɗiniɓe mbarjaari maɓɓe ɓe moƴƴere Allah seniɗo moƴƴiɓe wa ila anna al maqsuda min al baɗɗi wal i'adati innama huwa sawabu to laatake nufaye bo daga fuɗɗuki tagago ɓe daga ɓe walano nden ɓaawo ɓe maynilolgo yeeɗitina ɓe kanjuman ɗo ɗum laatake ngam mbarjaari amma ligabu amma yangada fa ka annahu arada lil kuffari min su'i itigadihim wa afalihim yangada fe'ani heferɓe kamɓe bo ngam dalila halluki haɓɓode maɓɓe ɓe kuuɗe maɓɓe ko ɓe kaɓɓi nder ɓerɗe maɓɓe booɗayi kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata booɗayi yaadayi ɓe ko Allah seniɗo umri kanjum sabbibini kamɓe bo yangada kadi ɗum Allah seniɗo walladina kafaru lahum sharabun min hamim ɓen hufriɓe wodani ɓe jaram iggo e gañawɗam ɗo ndiyam ɗam waywi ha fanti yotti keerol waymuki fuu ɗo ɗe waymuki may ɓurata noon wuluki man ɓurata noon kam deydey no yotti fuu degré may noy 100 degré na 1000 na 10 000 na a anda gigoli may noy laati se Allah seniɗo mo waɗi ndiyam may ngulɗam go ha ɓe jara ɓe jangitore ɓe man modiɓɓe mbi to ɓe faadini ndiyam go nda ɗon ka salora ɓe ɓe ɗaɓɓita ko ɓe ñaama wala ko ɓe ñaamata illa min dari koyna gi'e goto ɓe ñaami ɗe pala ha daaɗe maɓɓe nden ɗon kaji salora ɓe ha bana ɗe fettan gam ɗon ka ɓe ɗaɓɓita ko ɓe jara jaram goto ɓe gaddanama gañawɗam go ɗume ɗum lootam yimɓe yiite borworɗe muɗum be borɗe muɗum ta ƴamu kadi haccugo be ñiddugo be waynugo fuu to ɓe faandini ɗum gite hakke hunde go wuli fanti laral gite go fuu hurta rufa nder jaram man mayde kana wala nde yeɗitiɗo mayatano fayin nden ɓe jarabanni man to ɓe jarigo yehi jippoye dow gi'e goo ta'a teteki maɓɓe kuuje fuu maygo bo wala fayinta
nden jaram maɓɓe min sharabin lahum sharabun min hamimin ibgo e gañawɗam wa azabun alimun e yangada nawka wodani ɓe mulimun nawka mulimun ko mulamun ɗiɗi fu jangirte alimun ɗo dow fa'il ko malla bo dow fa'il mulamun nawnaka ko mulimun yangada nawka wodani ɓe ko waɗi bima kanu yakfurun ɓe bososel ko ɓe laati ɓe ɗo hukura ay bi sababi kufrin ɓe bososel keferaku maɓɓe keferaku ɗum woɗay kay on ɓuri hallugo ha dede kala kuuɗe fuu goɗɗo on sakko keferaku mako o wuli moƴƴere allah o wuli wodende allah o wi kanko kam o waɗat ko o yiɗi fuu o wi to o mayini himmi wala ngeedam goɗɗam feere na onu maayi boɗɗum to nini o numi boɗɗum ka o wiyata to o maayi o yeeɗititta e noyi arande ka o tagira kadi na o wala noon arande fu o yeeɗi ɗo na kadi nde to maayi lorugo lornamo kam to o hiisanno ko ɓuri saɗugo tagago mo arande o wala be to o maayi o lora o lorne kam na tagago mo arande daga o walano ɗo ɓuri saɗugo kanjuma allah seniɗo tagi mona huwallaji jaala samsa diya'an هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. قال الله جل وعلا هو الذي جعل الشمس ضياء هو كانكو الله jawmirawo am be jawmirawo moɗon goo mo tagi asamanji be lesdi ha balɗe joweego goo allah ji jaala samsa kanko mo waɗi naange diyan jaygol ay jaato diya in jawmiige jaygol ay nuurin annora a wi daga to huusiti weetugo ni ngam dalila jayawri naange goo on a yiyata kadi ɗo fuɗɗa laaɓugo daga naange man fuɗay ha to weeti laaɓi kadi to fuɗi goo a yiya haaji a woni fuu laaɓi wane pitilla ma yotta iri noon nden kanko allah seniɗo o waɗi naange nge biya an ɗum jeygol walgamara o waɗine lewru bo nuran annora wa gaddarahu o hoddiri ɗum jotta kam diyawu ɓe nuru kam toye ɓuri a andi kadi jotta kam diyawu jeygol ɗo ɓuran amma oɗo wadda ɗum kadi wa gaddarahu o hoddiri ɗum min hay so sayri ha nokku yaaki muɗum a yi handere nde to a maandi lewru nasara balɗe noye hande nden aɗo maadi lewru ndu yeeru mawri to yotti ha ñalomare man ɗo to a fondanno to a raran wakkati nangue fuɗi ɗo mawri bo wakkati man kam nangue man fuɗata o sata sam nden a yaha a yiya fayinta yake mutata bo non man allah seniɗo hoddiniri ɗum wa gaddarahu min haysu sayrihi ha nokku yaadu muɗum nangue be lewru fu manajila jipporle samaniyatan wa isirina manjilan jipporɗe no gase joweetati ɗo ɗo lewru on o wolwata ɗo fi samanin wa isrina layla ha jemmaje no gase jeetati min kulli sarin ha kala lewru fuu wa yastatiru nden lewru man ndu wirno laylatayni jemmaje ɗiɗi in kana shahru 30 to ni lewru man laatake timmake 30 yawman ñande 13 aw layla ko bo lewru man ndu wirno jemmare woore in kana 29 yawman to ni lewru man laatake ɗum jemmaji e ñalomaje no gase joweenayi lewru wala ha yaata haɗa mbiya meɗen enen mbiya hande jahargal ko fini no gase jeeɗiɗaɓre ni ɓe mbiya hande jahargal on lewru wala yaata sam lewru man du ɗon jayngol naange on wirnata ɗum be artuki naange be artuki lewru man a yiyande to fini yande no gase joweetataɓre to fini no gase joweeɗiɗaɓre tawon to a raari her wakkere fuu naange ni a yiyan jonta kam lewru man hidde ko naange fuɗa ɗo ngam yande man ɗo lewru man artan naange wangugo to ni laatake ndu laaɓi suddi wala a yiyan ɗum ko cewɗum ni a yiyan hilal ɗo nden yande no gas e joweeɗiɗaɓre man to naange wari mutugo a yiyande man na lewrugo artino wurtugo na to lewru man kayru artata yanugo to lewru man arti yanugo go wala no a yira du hen wakkere hirnange ɗo waɗata to fini yande no gas e joweetataɓre ɗon bo kadi bo lewru go
ha yaake man yande nogas e joweetatabre ɗo ɗon bo a yiya yande man ɗo nange arta ndu wurtugo fayna heɓata yigo ndu hen fuu nange to goɗɗo feere wi to nogas e jeetatabre ka yiyan ɗon fuu to ndu laaɓi ngam ndu artan nange go wurtugo seeɗa to nden wakkere hirnange ka wala no a yira ndu yande man ko waɗi ngam nange go arti ndu fayinta ndu arti nange go seɗɗa amma yande nogas e jowenayabre ɗon kam fakat nange artan ndu wurtugo to nange arti ndu wurtugo nden nange artan ndu mutugo fahin kanjum waɗi to hiiri yande man suddi wala duule wala lewru go to ndu laati jaygol maaru ɗuuɗi a yi'an ndu amma ɓe wi neɓata lewru man ɗo yande man ndu mutata ndu yanan ɓurata minti 15 e gelɗe minti 15 e tati na ko minti 15 e jeego yimɓe hisabu wiyata to yande nogas e jeenayaɓe kiikiɗe man on on yindu kam ndu waɗata ler ɓurata banni minti banni e ndu yana jotta ka to ñalli 50 jotta ka ndu heeɓi jaygol maaru ɗuuɗi seɗɗa nden ndu dayotiri ɓe nange seɗɗa nange artan ndu mutugo fakat to nange go muti ɓaawo ton kadi on jiya ndu kadi to on wi ndu yande man kam ndu ɓural ler hidde ko ndu muta to kanjum waɗi yande man ka ɓurna yimɓe fuu jiyan to nini laatake yande man on go'ore amma heftugo ha yiya lewru man sey goɗɗo annduɗo taw on her wakkere to e lewru man ɗaɓɓitirte jonta bana lewru suuma e ɗo yaake ndu dara ɗo on ɗo taskiti to ndu heddina ndu ɓuri ɗakkugo oylana ko ndu ɓuri ɗakkugo fombina ko malla her caka na yiɗo to hakkilay min ɓe ma en anda en mbimo en ɗaɓɓitan lewru na yirata lewru a andama ko to ndu dardata to ndu dari go neɓata ndu majja nden to ɓe geccima lewru dari a wiya lewru fewre wala no a wira fewre kam wala pewno sona pewowo a yi goɗɗo fewnan ko andaka fu o pewowo on allah ceniɗo waɗi lewru ɗo be jipporle muɗum banni jemmaje nogas e joyetati ko bo ha nder ñalɗe nogas e joyetati walla jijala samsa diya an hadha min jumlati adillati tawhidihi ɗo ɗum ɗon nder mofgal dalilaji wotiɗinki allah ha a yiya hunde nde moye foti waɗugo bana ni man ko luuti allah ha o sappi zata diya'in asara bidhalika ila anna diya'an masdar wa yahtamilu annahu jam'u daw'in wal ma'na jatu adwa'in kasira allah waɗi lewru ɗo ndu jawmiru jayli ɗuɗɗi wa daw'u nurul gawiyul azim ko wiyete daw'u ɗo sey to laatake annora man ka fanti masine annora man fanti ha no fanti jonta to nange fetti a darale a furta gite ma a tiita a laara faandu nange man ha yiya te gite ma dasa ñibre ngam jaygol man ɗuuɗi ɓuri deyde gite ma deyde ha a suta ɗum banni waɗata te ɗo yaynanima a sutata ɗum a heɓa a yiya kadi ha nokkure nde a yahata fo a huusita wa ma qama bil qamari yuqalu lahu nurun nden jaygol ngol allah seniɗo waɗani lewru bo kanjum ka ɗo wiye nuru to nden o wi fa ma qama bi samsi yuqalu lahu diya'un ko woni ha jaygol nange kay bo wiye diya'un ilam anna su'a al fa'ida min samsi jayli ɗi a yiyata kañum man ɗo faɗɗititta ha daga nange to ɗon man ɗo ɗum ɗumejum ɗum jawharna ko ɗum ardu ha yimɓe anduɓe falaku wiyata wal haqu annahu ardun li qiyamihi bil ajrami ngam jaygol man ɗo darira ɓe ɓalliji nder ka kañum ka ɗum ardu on allah seniɗo waɗi banni wa allah ji jala samsa diya'an to wa qaddarahu hawi wa qaddarahu ɗo a damiru lortoto ha toy lortoto dow lewru na ko lortoto dow nange to lortoto ha dow lewru wa hussa bidhikri wa in kanati samsu laha manazila aidan lewru ɗo on ko hertirama ɓe wolde ko ngam nange laatake kay mbo woodi manzilaje mum woodi jipporle mum fahin bi anna sayra al qamari fil manazili asra ngam yahadu lewru ha jipporle muɗum ɗo kay ɓurata yawugo wa bihi yurafu inqida'u suhuri wa sinin be jipporle lewru ɗo kanjum andirte ha ɗon timmuki lewru timmuki lebbi timmuki duuɓi kañum fuu be lewru ɗon hitirtake be nange wa li anna al mutabara fi misli siyami wal hajji asanatul qamariya non fayinta ko taskititte ha suumaye malla hijju ɗo fu hitande lewru on taskitirte ɗum hisirtake be hitande nange
to kanjum kadi ko limorteɗo se limore be lebbi ɗi arabiya on non ha jakkama to a liman ɗo be lebbi arabiya a limorto to nini a wi aɗon limira be jotta kam lebbi samsiya ɗinangue to waɗi duuɓi 3 fu a tawan hitande kam nduuɓu kam diwi a yita jakka to kanjum a limorta se a limira be lewru ngam woodi haaje woni toon ɗuɗɗum to a yi nasara en ɗo hidde ko ha ɓe darna lebbi maɓɓe ɗo na ɗum hunde waño yimɓe feere wi lewru fu ñalɗe 25 yimɓe feere wi lewru 30 gelɗe yimɓe feere wi ñalɗe 25 gelɗe ɓe gaɗi hidde ko ɓeeɗo grégori nano o wiyete mo habdi tabitini jonta man je ɓe waɗi ɓe hutinirta ɗo ngam haajeji maɓɓe ɗo jongiti dow majum haajeji maɓɓe ɗo ɓeɗo mari haaje siwtare ha siwtare ɗo ɓeɗo mari haaje ɓe dilloya ɓe ginda nokkuje goɗɗe feere ɓe andi nder hitande yaake gulɗum ɗon yaake peewol ɗon kanjuman ɓe gaɗi jottaka ko leɓanta ɓe ha ande maɓɓe ɓe hoddiri kala hunde fu ɓe yaake muɗum on ɓe gaɗiri lebbi samsiya ɗo yadata ɓe lebbi arabiya kanjum waɗi o wi o taskiti o wolwi ha ɗo ha ko o wolwi ɗo ha lebbi gamariya on kayum taskitirte ngam kayum taskitirte suumaye kayum taskitirte hijju kayum limirte duuɓi ha dede ko woni arabiya nder majum jakkama a limiran be majum wayatamilu anna damira aidun ala kullin min ashamsi wal gamar ha waga dara human ɗo konngol feere bo wi lameri man lortana nangue be lewru man fuu o afrila ɓe itibari ma dukki to o non ɗon bo waɗi ha o wi samaniyatun wa isruna manzilan lewru ɗo mari jipporle muɗum 27 aywa hiya mon gasimatun alasnai asara ya burjan jipporle 27 ɗo ɓe ɗon senda dow burjuji 10 dow burjuji 12 jipporle lewru 27 kanjum man ɗo sende dow burjuji 12 burjuji 12 man ɗiye kanji aɗo yiya ɗum ɗo windire be français ɗum ɗo windire be arabiya to a tawa kanjum man ɗo ɗum wiyete himlu sawru jawza saratan asad sumbula misan akrab gawsu jadiyu dalwu be hutu nda ɗo 12 kanjum ɗo ɗum burjuji on 12 nden jipporle naange lewru go 27 ɗo ɗon sende dow man li kulli burjin manzilani wa sulus kala burjuwol gotol fu ɗo mari manzilaje 2 ɓe tataɓe fa yakunu iqamatuhu fi kulli burjin 56 sa'a se laato kadi kala burjuwol gotol fu deydey ɗo faɓɓuki muɗum 56 sa'a ɗum laata lerji 15 wantiga alatu samsi fi haji abraji nden sottuki nangue fottata ha burjuji ɗi kayum bo martabatun ala suhuri lqibtiya kayum bo ɗum ɗon daraja muɗum dow lebbi gibɗinkeji kayum kadi muɗum wona kayum bo dow lebbi ha toye ɗum wona dow lebbi nangueji kadi limirte na ɗum lebbi lewru lakinna shahra nisfuhu l awalu min akhiri burji amma o wi lewru ɗo reta mum arande ha reeta ragare burjuwol ngola wa nisfuhu l akharu min awali burjin akhar nden reeta muɗum ragare bo kayum bo wona wa nisfuhu l akhar kayum bo laata min awali burjin akhar ha arande burjuwol gongol feere fa yakunu nisfuhu l awal min nisfi sumbulati l akhira laata reeta muɗum arande nden kam ɗum ɗo woni ha reeta sumbula ha ragare muɗum wa nisfuhu l akhiru min nisfi l misani l awal nder reeta muɗum ragare bo wona ha reeta misan arande bana ni yimɓe hisabu tokkidiri har ɗon man hawa gaddarahu manazila allah seni ɗo hoddiniri ɗum jipporle gaddara huuɗo lewru na ko malla ɗum nangue ko malla loranan nangue ɓe lewru fuu nden o huubo wari o waddi lameri gootu o wari o sendiri ɗum banni allah seni ɗo waɗi ɓe hikima maako wa gaddarahu hoddiniri ɗum ay min hayso sayrihi manajila jipporle 28 no gase joyetati manzilaje jipporle fi 28 layla ha jemmaje no gas jeetati min kulli shahrin ha kala lewru fu o yastatiru laytayni nden lewru go wirnoto jemmaje ɗiɗi in kana saru 30 yawman to ni lewru laatake ɗum balɗe 30 aw layla malla bo ndu wirno jemmare woore
in kana 29 yawma to ni lewru man laatake ñalde 29 en gecci bo ko waɗi wirnata man ɗo ha wurtugo nangue ɓe wurtugo lewru man je to e artata kala yande lewru arti wurtugo kam fuu a anda lewru man du artan du yana hidde ko nangue yana to nder kam du yiyatake kadi ha ñalde 29 to laatake jonta kam ha 27 to laatake 29 to jonta ka yande man kam nangue artan du wurtugo wakkere fu nangue kan du yirtake amma wakkere hirnangue to jaygol maaru ɗuuɗi jaygol nangue go famɗiti seeɗa ndu yiyete amma to ndu dari man ɗo ɓurata ler 53 ɓawo ɗon sey ndu muta tan yotta na ler mbiyanmi minti yottata ler yande man to a yiyande lewru on ngiindu ɓuri ler ndu yanayi yo nden kam jemmare ɗiɗaɓre on won ɗon bon ko yimɓe hisabu wiyata allah ceniɗo waɗi ɗum banni ko waɗi litalamu bidalika ngam on andira ɓe bolwa ɗum ɗo adada sinin limgal duuɓi wal hisaba e hiisaki ɓe majum on andirta limgal duuɓi kanjum en mbi duuɓi man ɗo bo ɗum ɓe jongiti be anduki ɗum on andata ndey lewru sumayri waɗata ngam cuumon e ndey lewru hijju bo waɗata ngam hijjon e non noon ɗo jongiti bo fahinta andugo yaake nde hitande man filiti ha on dokka jakka ha ko on mari ase nden kam ɗon man ɗo ɗo jongiti ɓe haala dina yimɓe wal hisaba e hiisaki non noon lisafiji moɗon ɗi on waɗata hisabu man ɗo kayen bo ɗume on hiisata on hiisirta dow duuɓi goo wala yajuju li anna al hisaba la yulamu adadu ngam hisabu ka andaka limgal muɗum noye foti ha aya gorka feere allah seniɗo wi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab yimɓe muyɓe ɓeɗo heɓɓinane mbarjaari maɓɓe ko luuti hiisuki lisaafi man ɗo saali keerol kayum kam yo non noon ɗeɗe ko on hiisirta ha nder hitande fuu ɓuray dow nangue ɓe lewru ɗo ɗo on hiisirta litalamu bidalika ngam on andira ɓe bolwa ɗum ɗo adada sinina limgal duuɓi wal hisaba e hiisuki ma halaka llahu dhalika allah tagayi bolwa ɗum almaskura inna ɗum illa bilhaqqi ko ena ɓe gongal ha abasan na ɗum fijirde ta'ala an dhalika allah ɓangake accini bolwa ɗum allah waɗa hunde ni ɗo fijirde gay o senake o ɓangake o ɓuri noon o tagi ɗon laatake ngam dalila maslahaku moɗon onon yufassilu l ayati oɗo wangina ayaje yufassilu bil ya'i ɓe yawan nuni ko bon nufassilu l ayati min ɗo bangina ayaje yubayyinu l ayati oɗo wanginan ayaje li qawmin ya'lamun heedi yimɓe andanɓe yatadabbaruna taskitanɓe to nini goɗɗo taskiti laari ha ɗeɗe ko allah seniɗo waɗi hikima muɗum ha nangue ɓe lewru ɗo kayum ɗo ɗum hunde tilimde amma sona jam hakkilo mo wala mo heftata ko waɗi toon inna fi ihtilafi lleyli إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن في اختلاف الليل والنهار الذي روي إن في اختلاف الليل والنهار عند وودها لورك جمع يلوما بالذهاب بدلك والمجيء ورك والزيادة بسدك والنقصان أستك دارele ha aran lewru suumaye ɗo ni en mbi'ano ha jamdino en julata subaha jontana yi sanji jamdino en julanno magariba jontana sanji o wi bidahabi be dilluki wal maji e ustuki to ñalowma usti pellel man dilla ɓesda jemma to jemma usti pellel man dilla ɓesda ñalowma to fu allah seniɗo waɗiri ɗum be hikima muɗum dey inna fi ihtilafi llayli ande woni ha luruki jemma wannahari e ñalowma bidahabi be dilluki wal maji e waruki wa ziyadati e ɓesduki wannuksani e ustuki laatuki to jemma wari ni ñalowma ka dilli to ñalowma wari ni jemma bo dilli laatuki jemma usta yake feere nder ɓedda ñalowma ko ñalowma usta kayim go wara ɓesda jemma wama halaka llahu ko allah tagi fi samawati al asamanji min malaikatin wa samsin wa qamarin wa nujumin wa gayri dhalika ko allah seniɗo tagi waɗi a asamanji ɗo malaika en ɓe limgal muɗum sey allah seniɗo andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi woodi baytul mamour ɗon
suudu ndu Allah seniiɗo waɗani malaika en ndewoɓe nduɗo femɗani suudu kaaba ha dowki kala ñalowmaare fuu malaika en 50 warata nasta ndu ɓe wurti fuu bo ɓe metata nastugo ndu ha foroy janngo bo woɓɓe on a anda limgal maɓɓe ɗumgo sey Allah seniiɗo andi wa shamsin ko Allah seniiɗo tagi ha asamanji goo iggo e naange nda naange nge aɗo yiyange ko anga a heftata ɗum e haqiqa maage goo wa qamarin e lewru wa nujumin koode ngi'a koode ɗo no ɗe ɗuuri ɗo a andi limgal maaje na wa gayri dalika e tana bolwa ɗum ɗo kam de ko laati gi'ete ɗum be ɗum yiyatake nanete ɗum anda ɗum malaikajo na a meeɗa ɗum yigo amma na ɗo nana ɗo gonɗini ha nder danage imanaku joweego na ɗon nder majum be nuɗɗinki wodede malaika en non nange aɗo yiya ɗum ko nga heftata haqiqa mum lewru aɗo yiya ɗum ko a heftata haqiqa mum koode aɗo yiya ɗum ko a heftata haqiqa mum e tana bolwa ɗum ɗo woodi kuje goɗɗe feere bo ɗon kadi bo ɗe Allah seniɗo tagi ha asamanji ɗo kanjum man ɗo laati a yiyata a anda ɗum ɓi adamajo anda kanjum ɗo ɗum ɗume Allah tagi goɗɗum feere amma ɗo kam na woodi haaje yimɓe her man o wiya ɗume haaje ha malaika en bo malaika en ɗo Allah waɗi bindoɓe kuuɗe boɗɗe ɓe kalluɗe fuu accuka noon Allah waɗi malaika en ɓe kala goɗɗo men gooto fuu malaika en 10 ɗon ayno ɗum lahu muaqibatum min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah wodanimo malaika en ɓawɗi tan ɓe ɗon yeeso maako ɓe ɗon ɓaawo maako ɓe ɗon ndenamo ɓe umrore Allah ngam sayɗanuji ɓe jurriyamu innahu yarakum huwa o qabilu min haysu la tarawnahu iblisu ɓe jurriya muɗum ɓiɓɓe muɗum fuu ɓe ɗon gi'a wono noon bo on gi'ataɓe ɗum konne en moɗon bo ɓe ginni fuu ɗon ɗon ɗum konne en moɗon bo nde nini ɓe gi'ano noon gi'ataɓe sona ngam denal Allah goo waɗi malaika en ɗon ndena gonaɓe waɗanno goɗɗo ko halli wa fil ardi e non noon ko Allah seniɗo tagi her lesdi min hayawanin iggo e mummumteji a limani a laara dabbaji ɗi Allah seniɗo tagi no ɗi en gondi ha nder gure men ɗi en durata dabbaji goo gonɗi ha nder ladde dilla de taga ɗum marɗum ngeɗam ko woni nder maaje a foti a limta ɗum na o jibalin e kooseje kanje go a yiyanoɗe ɗuuri a yiyanoɗe teddiri wa anharin e coofi wa biharin e maaje bihar ɗo on woni maaje lammuɗe bana irin en wiyata teku ko ɓe wiyata mer ko nandi iri noon nden wa anharin e coofi ɗo bo maaje goɗɗe feere ɗe ndiyam mum haaɗayi ndiyam ngo belɗam de ɗam goɗɗo yaran ko a atirata ɗam a yaran wa asjarin e leɗɗe a lima leɗɗe ɗe ha a harba goɗɗe feere ñawdigu goɗɗe feere ɗum ñaw goɗɗum feere to goɗɗo ñaami ɗum sey ɗum mbara ɗum wa gayri dalika e tana bolwa ɗum ɗo lima anda rani de ko woni ha lesdi ndi a foti a limta ɗum timmana a yaha nder lesdi ɗo ɗum pétrole na diyaman na ɗum ka e goɗɗe feere jumurrud na a ndima a laara ko Allah seniɗo tagi halfini ha lesdi ndi ɗum fuu majum to a hiisi a laari ko Allah tagi ha asamanji ɓe lesdi la ayatin wallahi ɗum ayaje dalalatin kandoje ala qudratihi taala dow bawɗe maako hanko Allah ɓangiɗo li qawmin yattaqunahu heedi yimɓe kulanɓe mo ha mo hulata Allah ka to hiisi ɗum ɗo raari fakat o heɓan de ko kulol Allah ɓesdata her maako nden fa yuminuna ɓe nuɗɗina kadi to nini ɓe ndaari ko Allah seniɗo tagi e asamanji ɓe lesdi ɓe gonɗinan imanaku maɓɓe ɓesdan hassahum Allah seniɗo hertiri ɓe li qawmin yattaquna yimɓe kuloɓe Allah hertiriɓe bidikri ɓe innore li annahumul muntafi'una biha ngam hamɓe woni nafitoroɓe be majum nasalullah salamata wal afia Allah waɗ en nder nananɓe faama Allah waɗ en nder gonɗinanɓe Allah waɗ en nder ɓe Allah seniɗo reeni masiboji ta heɓa ɗum diina mum e duniya muɗum e iyalu muɗum e jawle muɗum Allah seniɗo hoynan en feesinan en Allah seniɗo yamɗin en wallitiɗen dow rewki mon o yiɗi